Mo renndaaka tago kursiyu, kam e jonnde arsi fof. Mali yimɓe dokkal Allah, yeɗi en Muhammada. Ngare ɗowtoɗen jabbaaru, ngoppen ɓe njuulata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Banndiraaɓe juulɓe, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e annabi makko ɓurɗo winndere. En ngarti waddude mon kadi toɓɓere diiniyankoore, caggal nde min calmini on, min njuuri on, min ndu'ni on kadi golle jaɓaaɗe e nduɗo lewru e oɗo jamaanu ɓurɗo. Toɓɓere men hannde, eɗen ngarta ko yowiti, ko wiyetee al inshighalu billah, wattorde e waɗde sokla ma e haaju ma fof to Allah Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo. Nde wonnoo neɗɗo so tawii yowitaaki, woƴaaka, sokliraani hoore mum e golle mum Allah, on ɗoon neɗɗo kadi ko beemɗo. Ɗum tagi annduɓe mbii ko, "Idha asbaha al abdu", so tawii maccuɗo Allah o fini, "wa amsa", o waali, o ñalli, o hiiri, o fini, o waali. "Wa laysa hammuhu illa Allah", tawa ngoƴo mum e himme mum e hammu mum fof wonaani so wonaa Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo gooto. "Tahammala Allahu subhanahu wa ta'ala hawaijahu kulluha." E ngaan saha, Allah rondanto mo denndaangal haajuuji makko e hammuuji makko e ngoƴooji makko. On paamaani ma taw. Mbiɗen so tawii neɗɗo o fini, walla waali, walla ñalli, tawa geɗe makko, hammu makko, e himme makko, e ngoƴo makko fof ko Allah. On ɗoon, denndaangal ko teddannoo mbo e haajuuji, e caɗeele, e ngoƴooji, Allah rondanto mo, kanko o wonta neɗɗo koybuɗo, neɗɗo keɓiiɗo, neɗɗo mbo haajuuji mum kumti. Ɗum woni, "Wa hamala anhu kullu ma ahamma", ma Allah rondana mo kala hammu makko, kala haaju makko. "Wa faraga qalbuhu li mahabbati", Allah kadi ƴetta ɓernde makko, waɗa toon giɗgol e korsa Allah. Ɓernde nde ko Allah tan yiɗata, ko Allah tan horsinata. "Wa lisanuhu li dhikri", o waɗa ɗemngal makko ko Allah tan siftorata, ko Allah tan jangtoto. "Wa jawarihuhu li ta'ati", terɗe makko kadi ngona terɗe ɗe ngannduɗaa ko Allah tan ɗofti. Banndiraaɓe, ɗum wonaa huunde weeɓnde, kono noon ko ɗum huunde moƴƴere. Ina aamno noon, hakkille na jaɓa, huunde so satti wona huunde moƴƴere. Kono ko huunde waawnde wonde. Allah yamirta neɗɗo o ko waawana, Allah yamirta neɗɗo o ko waawa wonde. Kono noon, "Wa in asbaha wa amsa", so nawi neɗɗo o kadi, so tawi mbo fini o ñalli, o woori, "Wa dunya hammuhu", alaa ko woni hammu makko, alaa ko woni haaju makko, alaa ko woni sohla makko, so wonaa aduna. Ngaan saha, holko woni résultat o? Holko woni ngartam ɗam? Holko faɗata? "Hamalahu Allahu humumahu wa ghumumaha wa ankadaha wa wakkalahu ila nafsihi, wal iyadu billah." Ngaan saha noon, so tawi neɗɗo aduna tan woni ngoƴa ma, Allah ƴetta denndaangal problème uji njogiɗa, e sohlaaji njogiɗa, e haajuuji njogiɗa, e tampere ma, fof rondo ɗum e dow ma, accit ma heen. Wonan ma teddeendi, tawa alaa ɗo paaɗa. "Fa shaghala qalbuhu", Allah kadi soklina ɓernde ma. Problème sur problème. Haaju e dow haaju, saɗeende e dow saɗeende, ngoƴa e dow ngoƴa. haa natta wonde neɗɗo, haa cikka ka liggaaɗo, ka kortaaɗo, ka, tawa alaa ko ngonduɗaa so wonaa bakkatuuji. Alaa ko hebbini problème uji ma, alaa ko teddini keeci ma, alaa ko teppi haajuuji ma yo kumto so wonaa bakkatuuji. Hay gooto liggaaki ma, hay gooto ni siftoraani ma. Ko bakkaat ma woni jullaare yeeso ma. Ɗum tagi ta'atu nnas wa khidmatuhum. Allah soklin ma kadi ligganaade yimɓe e yahande yimɓe. Wa ashghalihim, soklin ma soklooji yimɓe ɓe. Fa huwa yakdahu kadhal wuhush, mbatta tampude tampere ñagaaji e tampere mumuntoyoñ. Anndi kam mbabba ko falti walla ko fayi ko fof, ko dimngal fawate heen, ligganaade yimɓe. Puccu ko eelta, ko ɗiggi, ko weli waɗɗaade walla ko weli haɓɓude ko fof, ko naftoraade pour yimɓe. Waɗde noon neɗɗo so tawi selli, anndi, waawi, te wuurtaaka e Allah, Allah wuurtata ɗum ko yo won macungel maccuɓe Allah. So a woni macungel maccuɓe Allah, aɗa macci yimɓe ɓe, aɗa ligganooɓe ko ponnoɗa ligganaade Allah ko, te ɓe njoɓataama. Tampere ponnoɗa tampande Allah nde, aɗa tampana ɗum yimɓe ɓe, te a dañata heen baraaji, a dañata heen aljanna, a dañata heen ɓural. Nde wonno ko fotno wonde ko, a acci ɗum. Ko nguurndam ma fof ko fi khidmati ghayrillah, ko wonde mbindan e wonde maccuɗo e liggonaade nde ko wona Allah. Ɗum noon ko saɗeende, ɗum noon ko baasal. Mathaluhu ka mathalil kiir, o nanndidini ɗum ko e faandu wonoonde e caali mbayla. Ina ñoƴƴe tan, no yaltina henndu. Henndu ndu no huɓɓana baylo o ƴulɓe mum, ina yaltina henndu, ƴulɓe na ndulbito, kono kañum koko huutorte tan, nafaani hoore mum. Neɗɗo mbo wuurtaako e Allah, ko noon wayi. Omo tampina hoore mum, ina ɓiɗe, ina ñoƴƴe, ina tampine, kono baraaji ngalaa heen. Ɗum ɗoon mbeɗo anndi, gooto fof no anndi, ngartam alaa heen. Fa kullu man a'rada anil ubudiyya, kala fof ɗuurniiɗo, runkuti wonde maccuɗo Allah, wa ta'atu wal mahabba, o runkuti ɗoftaade e giɗgol Joomiraaɗo, buliya bihim li makhluq, Allah jarriboro mbo kanko e waɗande ɗum tagoore Allah. Ma o ɗofto tagoore, ma o yiɗ tagoore, ma o maccilina tagoore. Te noon, en njanngiino gila idan, ɗoftaare alanaa tagaaɗo, ɗoftaare nde ina tikkina tagɗo. So ɗoftaare tagaaɗo jogori tikkinde tagɗo, a accat tagaaɗo o tikka, mbaɗana tagɗo o ko weli ɗum. Nde wonno tagaaɓe ɓe, hay gooto waawaa waɗande ɓe ko weli ɓe haa hawra. Kono tagɗo o kam e nulaaɗo mum, aɗa waawi ɗumen waɗande ko weli ɗumen, wonno ko weli ɗumen ko ina waawi wonde. Sariya wiyat ma ko a waawaa welnude tagoore Allah nde, kono aɗa waawi welnude Allah. Aɗa waawi dañde welo e Allah. Jojo fof e Alqur'an, Allah wii ma, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Allah welaama ɓe. Kono yimɓe tata bon, so a wii tan aɗa waɗa ko weli ɓe kamɓe tata fof, ina satti. So reenaaki tan, so a dañii ɗiɗo ɓe, gooto wiyat ko mi yaadaani heen. Waɗde noon, tagoore Allah nde, hay gooto waawaa ɗumen waɗande ko weli ɗumen. Haa teeŋti noon, tawa ko weli ɗumen ko kadi ne tikkina tagɗo o. Joomiraaɗo teddotooɗo wi, "Wa man ya'shu an dhikrillah, an dhikri rahman," mbo acci, mbo reenti, mbo woɗɗiti, waasi soklinde hoore mum siftorde Allah e jaŋtaade Allah e rewde Allah, "nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin." Ma min teppan ɗum seyɗaane, min ngadda haa ser mum, seyɗaane o sinndondira e makko, seyɗaane o wona jaadiiɗo makko cay. Mbo yaade seyɗaane noon, mbo Allah huɗi, mboɗo sikki ɗo paaɗa to moƴƴata. Ɗum tagi so neɗɗo wiyaama ɗo koko wonde seyɗaane, ɓuri hasaade wiyde ko o ko goopoowo Allah. Nde wonnoo dewoowo Allah laaɓɗo, seyɗaane waawana ɗum. On koko waɗi vacciné haa selli. Woni mo waɗaani vacciné, gonduɗo rafiiji ɗin kattanaani, ko goopoowo Allah. Hay so haɓɓi gila goddol haa teppere lohi e piɓi, o sellata, o hisata, nde wonnoo vaccin goongora e goongo o waɗaani ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on toranaama moƴƴere Allah e ndeenka mum. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.